Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandirabe musibe teddube jidabe jeedabe bibe fulbe fulabe lamdam lobotobe njumiri yatrobe kaddam be jida ko nyam noddirebe e gawade en wodebe der balebe balebe der wodebe on chalmina monikala inde taw en wonde yottor cagal na njottuden Allah njulene Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam bajju aminara ko non kadi njottuden Seydi Cheikhana Ahmad Tidiane ko non njottuden dido e ngoni holbe neene kambe baba nde wonno ho kambe ngoni kala kala men gilanda kala kala wanano kala kala yal dandu en kala de mabbe jam e jamawn e jamulun hayotane ma de jam e nyalawma en chalmini wali min din e waliya meden ada bindirabe sikala dum nanen en gandi ko emission meden ubbidde ko majuno e der television meden titonde tv dum nanen en gandi ko namde e pular kadi ko bamde kadi patam lami jino handirni dum non hande de gondi do e cameraman dum non cameraman rewam ha yeso sahuri e welede geno halno janvier pular Janvier et Poulard. Janvier et Poulard. Pour Hitande. Janvier et Poulard, voilà, le roi Hitande. Janvier. Janvier. Janvier, t'as gagné le monde. Alam nandaru jalandama be mo jawi ge oda ngenda kedama holna lampa wede pular lampa mi lay mi anda lampa mi wa deg mi anda jay la torosot no ni tirgel ta lampa lampa wite ko yaynir kubirgel jalandama be mo jawi ge oda ngenda kedama an jogi namde tari de min jidi nanda de ma pular min jidi firtanede den holno depasse wire pular so tay ko pular namni da de passer ses poulards ko hirande dépasse wete poulard ration jalandama be mo jawi ge oda ngenda kedama mba winda yotor min samba jambeti jami gawdal mbietem ko aliou dia min bire yaya touré mbietem ko hamad samba yettere go gaaju ay dum nan bandirabe musibe teddube en gardi emission meden haato nagge wa wiide ladde albarke dum non garden kadi ko firde e faccirde dum non ko djedu firanta men facciran men emission meden bietedo ubbidde ko majuno djedu min chalminima min juurima mi salmitimama mi juurimama DJ Welnere mi ñagirimama gëna moƴere mi weltitimama kadi e émission ma ubbidde ko majino mi salmini aussi internet uji di kala e DJ du hande non ne wayno ko namde tati min gadduno e émission meden ubbidde ko majino mbaawa firande bandirabe paccirana be no handirni so hawri e welede gëno DJ du holno janvier wete pular janvier ful de neene wiirum silo non pular jiatu dum ne tawno heewbe non ci kar wonde ko ne wora wiere ni e der leji e der leñol men ne tawno mi biyo haaran de o haaran o jamaatu lo wuli en ko nandi en der on tuma wana non woni janvier en jogi ne pular wiere dum janvier ko silo wiere ko non tigi bandirabe leriya nañ namdal meden gongal holno pular wiata ampli ample pular ene wi dum fitirla mawbe men ko non kewno wi dum fitirla ne tawno hande dum ko majji sabu dum sita yandari emission ma woran anda tigrigi dum don ko majji mawbe helifabe be tawata e der nokuji mumen namdada dum en holla fulfulde wi yata dum do jom men mbawa hokkudo ma hen reponse mo gandanda hore ma wala jabol ngol gandanda hore ma ngol do ada andi exactement ko dum woni ko tagnoma ummade
dum wadi non de mi kewdum widi ni bubaji dukarno di kada olil e dar yolde fof njabama pusi dum non demgal men koko wata ndiyam ha selbiti dum forani wonde kanon tigi DJ Awelta naman fof e ngarat e namdal medena tatabal ko haji worbe be danade ko dépasse holno wiete bular dépense bular wiete dum ko ndaw nyaldi ndaw nyaldi non wondo helmerede ummi helmerede ummi wonde ko do baba galle finata tan wiyana yahata da chani don tigirigi ko da chani don ko galle nyaldi debbo non wiyamo baba galle ala wara yakay a dawara kay taw da chani do ko min nyaldi joni non kongol ngol rendina e ngol fira wonde daw nyaldi woni ndaw nyaldi non fulbe keedu wiide vraiment ko hunde ganda hor ma kadi hande won andubi dum kono be ganda dum kono fori ubbitede kanon tigi seydi ko me a weltanama no feewi kongol madam bayni gum bawen tongude emission melen yen jagundir yen jokundir yen gettundir kumpa yen tinno e demgal gal ne tawno demgal so janga ka jangta ka jangat te so neddo yeta bindi onanara tindi o mayro ko mo jindi wadde non demgal men ko dum woni leñol men so tawi leñol wiyama leñol tan ko demgal so tawi demgal gal nati jangtede e der leñol gol wonti eñol wala peñol kala ko ari hejjata magol dum wadi non yonto o yobe tinno kala do be goni yobe parno demgal gal ne tawno demgal gal ko demgal dimal te ko pattam lamal demde kewde nan do parnore de gitta ko fulfulde de dum non ko dum woni do baynor to mi internet ji kambe kala e kubal dum nana jarama tigi seydi kume dum nan bandirabe ko do mi baynorto mon ngo widini to lingu yeri kala yotta Allah yotta law jobu kare mo yottane Allah wawa yottude sababu ko sobu wadi sababu sabu den hutere dum non ko emission modon ubbide ko majjuno e kala saha ko do e television modon titonde e tv almudel mon miniragel mon DJ Welner wadanta mon dum non kala ko manki hen ko minen de wonno so hunde de feewi ko onon nangi hen neddo wawa yaade yimbe dum non Allah jarama on jarama ila liga o maratanugra so hori e welede gewna ha ha goddo jalanda ma jalanda ma jalanda be mo jawi ge o dangenda ke